hay goto wonani e jaam ah c'est trop ƴetto galle tan mbaɗon ɗum garage beau marché ah camion naata L200 naata Mitsubishi naata hangaɓe ƴoƴɓe foof e oɗo galle caggal an Yasine an ala fulla ala fayda Yasine an ala fulla ala fayda an sa joguinoma fulla e fayda a ƴettata galle ma tan mbaɗa ɗum galle vaurien hay mayga ko jaam mayga saha kangar so naati mayga wiyat ala waɗan galle ma yero ar ƴewtanno ƴew tula o ɓocconnode fama ha gueŋode fama de ko pour kelle ko pour kelle ɗum fof goppira joddaɗo rewde supporté hangaɓe ah morma Yasine ala fulla ala fayda an sa joguinomo fulla e fayda kangaɗo fiita bammaɗa waɗa tenir ɗo yero fi kam e yeeso ma an tappeto ane asi fof asi an kam a ƴoƴani mballe kam mbimi mballe kam ane asi fof kala ko heewe galle o no weeli moon yo bon galle o boni yo bon anani yo yalto ko woni an hoto haaldene hem an ñago hoto haalde hem de baba je hakkille ma nda gilo wi yo fama wi yero mo namour ɗum an addi ɗo de bone anani kono baba varsé somi haalanma Yasine honme mam way goppe kam heɗomi haalanma on kertani hoddiɓe on kertani hay goto on kertani lewru goto yero o kangaɗo wona e galle o no turbila kono baba ka korɗo Yasine sa wonano tappet yero fiita kam yero fiita kam ɗo ngallu e yeeso ma eyyi kono heɗomi haalanma inchallah an fama wima koko lambi hano wiye yero mo namour aɗani fama lambani baba ɗum ko fijirde tan Yasine woppam wiide ko fijirde way woppam wiide ko fijirde Yasine anani fijirde Yasine fama no fiye hel wona ji tulla e Boubel noode oɗo eyyi kono gasi baba annene ɗum gasi baba anne joɗɗin hoore ma Yasine ya rafunel mbaw hangaɓe koɓe joñaɓe kangaɗo e ƴoƴƴo meeɗa waddede galle kono yoni ya fan hangaɓe banggue goni an ƴetta hangaɓe e ƴoƴɓe aɗa wadde galle eyyi kono yoni aɗa ɗum mi jaɓaɗa baba an ano ay onon mi waɗa poussé ɗon dire gummeɗo yo bon yero no goppe baba hande yo bon baba ala ko bonnata ɗo yo bon mi haalanma tullay yar gay tullay yaltu gay oto wiyaɗa naata man fiya hamana henema ɗumon yero noto baba no hay darade an goppe sowru baba heɗomi haalanma heɗomi haalanma yo bon programme yero yo bon heɗomi haalanma goppe kam hoto kalde yam mimi yo bon ko bonanno ko aɗa hoori ko a mawɗo ayi ayi ko ɗum karanteɗa kadi ayi an heɗo an duko tan mbiya ɗo aɗa wara hoore ma ƴew tan ɓandunuɗi si haala kadi mbiyaɗa haaɓe an sa yari ndiyam a ñamata rokkam ndiyam yara eyyi war sese noto mi haalanma ayi bone filtata baba no fuutankoɓe mbiyata ɗum tullay fiyat ko fama dara mi haalanma tullay fiyat ko fama eyyi kono woppumo gasi ka korɗo onon aɗa andi kay Boubel onon kay ɗum tawi baba galle ɗum tawi baba galle korko fof baba galle doga ɗum tawi korko fof baba galle doga min noon mom hollu yero galle ono waɗi gorko heɗomi haalanma oto ɗum yero yaltu mata wona gorko ustu haala an asi mata wa kanko puɗɗi an ñago min noon ko tintindema tan noon wona waynade saabu neɗɗo sa wonde yimɓe min tintinde tan eyyi sabu ɓerdam welani te mi ronki kadi yami dañ belamma aduna mi oɗo fama kadi ne herƴini gurdam ne haɗi kam wurde joni kam tintinoma kam jiɗɗo wartade lawol gotol mi fofto eyyi ɓay yara ko jawdi nehande konko ko ñawdi nehande so wonano jawdi nehande o dañata debbo baɗo no yamni yiddemo baɗo no yamni horsindemo baɗo no yamni nanandemo e jaɓandemo omo faya e goɗɗo eyyi neɗɗo noon sa woni jawdi nehande ala ko donkuɗa wadde eyyi ala ko donkuɗa wadde hakkille ma rokkuma foof ko ɗum mbatta Boubel an aɗa selli an jara a sellani ni an Boubel mbaɗa wayno mbuuɗu goo
ka julɗo ɗiɗi ko a tagore Allah mbiya e Yoro waɗi ni mbeɗe warto sa wartima holko sa yi holko mbiyata Allah mi wiyamo mi ronki dañde belamma fama haɗi kam belamma aduna joni noon mi warto ko ɗum awa sañtade fama an eyyi mi sañtotakomo yo a sañtotomo noon yo sañto gorkam eyyi te somi maayi mi ɓurani mayɓe ɓe mi ɓurani mayɓe ɓe mi hebbinta bamule ɗe kadi eyyi mi anda kadi ko ni Allah hoddiriri ko ni Allah hoddiriri eyyi joni an holno jiɗɗa holno pebɗa wartade min mi anda ni koye programme o gonmi mi anda ko subaka mi anda ko kikiɗe mi anda ko nangue hoore mi anda ko jaam koye programme o gonmi dal ko hen gonɗa eyyi gonmi waɗi ko lelnude programme eyyi ala caɗele joni so tawi a gayni eyyi nde parɗa foof eyyi kalna kam guilel onani eyyi min haala ka mi hattana min mi waynata komo so mbaɗa warto mi waynata komo eyyi saabu onon foof kon woɗɓe haɓɓere moɗon oɗon jaade faama eyyi mi waynata komo min so mbaɗa warto mi waynata komo haalamma eko mbaɗɗa kam nane ko sa watti kam ɗum police nawatmami walla mi noddat sapeur anayi kalamami ko wona ka kangal anani kam min de wallahi bayam ɗum fof tawanimi ɗo hennene min mi yittintindema tan kam bartotoɗo minanani mbimi ko kalɗa ko fof sapeur en yo pompier en yo tawani kam ɗo bayelam mole caggal Allah e nelaɗo muɗum min kam mi bartotoɗo mi tintintinoon mi waynakima mbarko hande min koye programmation on gonni ƴeew komi ñaaguiɗomo ɗum kam jarani ni kada waɗa ɗum ay programme ni jarani waɗa ɗum joni joni mbetama min pofto ɓayde an kam ka kangal yimɓe fof kaali ha tampi Boubel aɗa tiiɗi hooya tan ya warto e joni joni yo won joni joni saabu Allah mi waynakima noon mi tintini rek mi tintini rek mi tintini rek ɓay hankkante a hefti Yoro a ƴetti Yoro min ala ko mbawmi hen joni mi accidima e Yoro naw min mi warto mi yaaha mi fadoyamo laakara eyyi so ari o wasa resde debbo ɓuuruɗo ayni no dañata ko jaɓano resde mi ɗo ko minen kawrito toon eyyi ɓay noon a hefti hankkante e aduna a ƴettimo hankkante woppidimo hen mi jabri Allah min mi warto tintinte tan alhamdulillahi rabbil alamin Boubel yo taw ko joni barteɗa te ƴeew komi ñaaguiɗoma ay nduɗo woydu kam no lugguiɗani hoto naati hen yaltu boowal sa waɗi ni woydu noon toon manggal naata hen anani nam ko bartotomi gom koye wadde programme mbaɗa ƴeewo jarani wadde programme horam walla mi natate woydu walla mi yuppoto pétrole walla mi ƴettat gasoil mi anda dal mi ƴeewat tan mi anda nattane woydu ɓuuri yawde nattane woydu ɓuuri yawde te woto ñirɓino woto ñirɓino beltiɗo min ay ƴeew ay min yeesam koko soofi kono an yeeso ma ala secousse koyɗe ma ala peƴƴi an no jiɗɗa fof mbaya ɓay min noon min kami cofɗo kami ɓawluɗo ñiiƴam kadi koko waɗinino min ɗum tahi dal mi ala suwa dal a gañima kam e yelo dal mi gañakima de heɗo mi haalanma Yoro no yitmade ande aɗa yiɗimo kono an Boubel an yimɓe donki tan yaafin min kaali dow min kaali less min donki tan an yaafin wadde noon mbiɗa ko aɗa warto jañde tinno Boubel ya guila hirani anani ya guila hirani min kay mbaɗa andi mbaɗi ɓittuma eyyi ya tinno ya mbiɗa andi mbaɗi ɓittuma trop kono noon paama noon annene mi daraki e dow ma a luɓani kam koyɗe a luɓani kam ɗemgal a luɓani kam guite Allah koko tagma tagui kam aɗa fonno woppude go foof e arsigi muɗum min ko Allah ko Yoro arsiginimi oppidannomi e Yoro eyyi kono hankkante noon kaɓe mbiyata ko tan min aɗa andi makka ɓendani so makkam ɓenduno on mbatta kam ni makkam ɓendani mi haalanma mbaɗa kam ni galle o hay goto ala ɗo kamɓe fof koɓe yaltuɓe min tane ma gonɗo tinno Boubel saabu Allah ya joni joni mbete maya tinno ya nami ya kono tinno ya aɗa andi a ƴettanani kam programmation komin ƴetti programmation am joni mi ƴeewat ko holon heure fotata wonde eyyi mi ƴeewa taw aɗa nangue nde so wuuli wartade hen kadi moƴƴani walla wonno niɓɓiɗirde kadi wonno ɓuɓirede kadi mi ƴeewa dal mi waɗa science dal mi ƴeewa dal hol bartugol ɓurɗo musde tan min on ƴettanmi dal saabu mi ƴettata kadi bartugol ɓurɗo ɓurde ɓurɗo ɗumindinde ɓurɗo musde dal ƴettanmi dal o gañima kam nan o hefti Yoro de tet somi yehino de to Aissata Moustapha nanime peewal rewɓe ɗum fof tawata homma Yoro yiɗam
ma ala hen argay hoto nat kumtare yonti anani futuro nan noddire Boubel jehe kumtoyde Yoro Hay Boubel sa noddi. notomi Bammum kumtare Yoro. yonti anani futuro nan noddire ummo jehen sar humto yo hay sa noddi bammum Yoro Yoro sa memi kam min Boubel de nana wartoɗo hay sa noddi bammum Yoro ayi hay so bammum Yoro ari yalte wonnu woppam saɗa mema kam mbiɗa naata yalte wonnu saɗa biya yetto wonnu kam mbiɗa naata dar joni koni probléme o woppam koni probléme ma min hankkadi min an tan joguinomi e adunam eyyi an tan eyyi an wonno fofam eyyi mi ala sehil mi ala bandiraɗo mi ala haydara eyyi mbiɗa joni a woppi kam joni ko fama tan eyyi fama joni mi serima joni gasi mi serima joni jono séri kam mi serima fama mi seri fama e yeeso ma mi serima oto wi tan mon amour nani sabu mi hanni mi wima oto wi tan mon kaw amour isma diaw diatisi mi anndi mama ayeb mi anndi kan ali bohar mi anndi kaw ibrahima ko fuyi haaju mum ala hen min joni mi natti wiide oɗo mon amour joni holko monda ɗo ɗo mi seri fama joni yettake ma mi serima aduna e lakara yettake ma mi serima aduna e lakara won ananani mi woppam mi naadat woppam arɗen kot nanganem koyde nawen nanganem koyde nawen mi watta eɗen kotat mi watta en kotat mbiyami won en kotat mbiya en kotat mbima mbiya wollu en kotat mbima a hoora par force a hoora mi darima oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca haqqe na korka hikka ka en koriɗo korko muus ɗum noon yaasi taw ko o condition gurriten e oɗo galle min kam jaafoɗon kam korka montaɗo arati ala onon fof oɗon jogui jaam oɗon dokki kam jaam sona kajja ala to wi noon ken yaafodiroɓe wande yarlo yaafo yarlo mi yaafotane aɗa yarlo aɗa yaafo mam boy nani eyyi mi yardi sehil ma annene wallahi ala mon amour mam hattoma noon tinnoɗon min bonoma tepidare de tinnoɗa e yasin tinno naggila alano ɗo mo jagguno sukama tinno e makko no feewi no feewi yasin hande ke tinno e makko ne eyyi yo baba watta hakkille comcimaɗi watta hakkille no moƴƴi sa yettima nani inchallah mi addoyi diaw diati so hokkimi ɗo a sorti ɗiɗi fo mi ƴettoyi min darima amine lawol yaro mamoudou yahar ndeysan min yaɗa ko amine lawol oɗon jarlo oɗon jaafo min jar limin jaafima bon mo ex sam oɗo an keɗima eyyi yo Allah wat min daña debbo goddo mo wona an amin amin yo Allah wat ɗum yo Allah wat kadi kajja ina wawi wonde mo wuuri noon kajja taw ko an ndesanmi eyyi o kam mi pare mum an faama an mi pare ma an no mbaɗɗa kam hikka ka do mi pare ma a si mbaɗen noon ko dokkuɗa amen ko noon hewani de ani woya suji ma ndin fof ala ko dokkora amen so wona weemi hewani de yero diaw dia tottima comble suji ɗiɗi eyyi diaw dia ɓe ndewat ɗon ala o totti kam assortiji ma ɗiɗi assortiji ɗiɗi Boubel he comble suji ma ɓuuri ɗon so a usti heeɗo o fawani on hen ujunnaji sappo passe moon eyyi mbiya ɓurti ismaji a tottiɓe ɗo o tottiɓe eyyi mi addoyi a wawano woppude tan mi rewano ɗon holko jettoyde holko mo wima ya jettoye ɗum an ala ko neɗɗo wawi waɗandema tan ha welma an isma noddi kam totti on comci mon e passe mon joni hole alay ɗum wayno jehen an aɗa waynodiri e jaam aɗa yaafo ande goram ko ni hiɗo ni eyyi ko noon tan aɗa andi garɗo koto ko oɗo wirdata o wirdata ko fama o kalta dañde taade Allah waɗi joni kam an e yaro paadi ɗo gotel te en jarlodiri en jafodiri kalis o mbiɗa o
eyyi sen jiɗaade mi tottuma ala mi jetti ƴetti sa tottama ka hejana nde garɗa nde tottanoɗa amen sa mofti ka hejana en ko jomum mofta ferti ko joomum nar anniyani hen ko leyre jomum ko moftata nde garɗa nde tottanoɗa ne mbimi tan mboɗo o nani mboɗo wima ndewen to jawo jara o profiti o haali jom no wano wasa complete uji ma ɗiɗi e complete ay goɗɗo yarima ya addoye e ujunnaje amin mon mbawi sappo addoyde nan ɗo min mbawi addoyde a fotano addoyde kogo yasine aɗa moƴƴi torop kono a natat ko wona haaju ma neɗɗo natat ko woni haaju mum jangde jehe janga monom onon mbawi wonde nanami sabonde ala mi yadane makko mi yadane makko sa yaɗane yam min mi yaɗane ma sa yaɗane yam tan mi yaɗane ma an woni hol yon an woni jam an woni hol yon an woni moodi wayo an woni hol yon min woni moodi yimɓe so ngummi lawol tan an ɗoɗa seydade tan aɗa watta ɗum e lawol ngar ko enen gar min gardani mi ñanaki mi ñagaki mi yaɗane ma o ko bindema ñaguimi kam tan yomi nanganma sakkos ma koto nanganama sakkos ma komo dose wonko dose non ñiɗɓe andude holko añiri kam haydara o ñaanima holko añirda kam an mi yaɗanema an modi an est ce que min ko meɗi hebtude guel ma a hefti gelam kefta bone ma an sa dañi guel hebta guel ma an le ko en ken même génération en gonani général an ka bagraɗo den gileta senghor en jaadataade en jaadataade yo Allah wat kawruɗa e agresseur uji yasin min ɓe fuyɓe mi rendata e maɓɓe an woni puyɗo o an an woni puyɗo o an woni puyɗo yen an ka puyɗo nde hoore baɗano londe hakkude gal ka puyɗo joom suudu an ɓuuri wonde puyɗo an morma ono hayaɓe jam baynigu jam maynigu jam kay way kono men de sakkos sakos jamnande fof sagam o sakkos wona yimɓe ɗo mballa mo noon omo sakkos hojjeo a jeeguinam wojjeo a kanko suusɗa min mi daarima sakkos baɗo memanima ko sakkos ma pettumi aɗa saama sakkos o wonko helata hen eyyi gasi gasi non o bawɗano fuyjuɗum mi yadata e monde e moƴƴi min sa yadani amen ma Allah yaade amen minen ko Allah yaade oto haade yaadani ma même boyo haala ka kaali même boyo min koye haala ka kaali kono mi haaldani makko yero moƴƴi oɗo kon som way ko postata kam yomin yaani ko postata kam kokomi are ndiyam kinalam min e Ibrahima somi jettima buusuji ɗi e kalis o tottanam ɓe ɓen ɗon gara suudu jeehe moƴƴi goppe haala jam yo onon kay on je waɗi ni bayni jero yeet oppuɓe an jero an haa umoye kam minen ko Allah addi min ɗo Allah ko mbawɗon hen mo yeesam après jodda e on jiyan min ɗo e yaƴetto comcima e comci gorko ma Allah e ko ujunnaje mon mbawɗon sappo jahon min mi natata nde suudu jammuɗo mbaɗa hilohinira bagage janam mi wiyanima noon Ibrahima nana dari an moftuɗo an yahata buusuji mon limmira ɗi bagage ma jettina jahe o totton e goppe haala ka yero yoyon tata oɗo juule pul oɗo ar wurode ya ogo juuloya ogo fuuta toara yo ya ogo an sa ari ar koren an babiraɗo kurjuru o e moƴƴi on jarama an babiraɗo jarama on kurjuru jarama yo hollondirene jaam yo hollondirene jaam sakkos kam sami holko mbami hen gadde sakkos kam sami sakkos kam sami min so yalo arano galle nen mi abba galle mon hikka mi paari hen onon galle mo arde ga comme parɗo galle mo on moƴƴani onon fof on ay sakkos kam sami oɗo yiɗa yaade bandiraɓe an aɗa andi o yiɗa yaade ala ko mbaɗa ɗon ulludu ko woni ala ko mbaɗa ɗon ulludu woni walla men ali tan wima kolda wot fiyamde e ngane jen kasi onon on jilorawo jaam coode jaam e Allah joomam coode jaam ari jahe e suude ala nokkatami sowno ujunnaji nayyi gogo yasine bonde ne hokkanno amen ujunnaji sappo gogo yasine e moƴƴi Allah jarama on jarama e moƴƴi on jarama onon kay oɗo duuse yo Allah itta noon gueeto yeeso Ibrahima tottuɓe sachet mabɓe o ujunnaji sappo de ya wara juuɗum tan
mi fitta on ni Allah jarama on jarama e Ibrahima nan dari ɗon damal galle ɗo yaw tottuma oman ɗon dari yettoto muso ala wata artu hat toon moƴƴi oɗon kañ mamen dewnu barme caggal mo baw hay kala ko jiiɗa aduna awlani anda ko naka yara an woppu jambo kanja an ɗaccu o ay yimɓe ɓe tension aji mumen fof nana jahi ɗo mi rendata Yoro oto eyyi joni mayde alhamdulillah rabbil alamin o yeehi joni ummo jeen mi ƴettanma taxi nawma ummo kadi faama jaggal ma sagma jahon mami haalninoma mi wima jawja tottimo asortiji ɗi e ujunnaji ma sappo pass Korka mo wuri noon aɗa wawi jooɗade tan e o jooɗani fa mawni han kandi o jooɗani o mawni Yoro jogori horde ɗo ma chéri ma nalde pass ngala ma arso Allah jaɓi e jehen ummo jehemi doucement ala yanode taxi mbiyam haydama gal miɗa regunde e man eyyi haali go nawa kam garage e wadde daro jeewnema min mi wona hulde Yoro mbima hulani anda tulɗa ko eyyi ko jambo yollo waɗi walla jaji ɓe taxi wima noon yo ɓalle dama galle o gila ndesɗa Boubel ha hande hay avortement Boubel waɗani wona gonga noon Boubel waɗi no reedu a piimo momre o yeewi wurtoge hôpital wurtoge nden mi waɗimo reedu o doga nanganama o doga warete Yasin mande Yasin ala ɗo Yasin ken an ɗo kaldumen ma mbiɗa wuppi Yoro aw hama wuppiri Yoro holum jiiɗa hen komi yiyani hen massa nan songore buje wa massa Mama, yana nuna da abin da za ka buga. Tula da. Mama, bayar man ga wannan tare safani mai. konto kam kejo feere bunun yo damba mo ngir yara ñinem aci woni ko bojjete hen ko quoi c'est tamate no wone farisi o ɗo tamate farisi o e ko bojjete hen ko waɗa ko waɗata ko cogo anda ko cogo woɗat boddete woɗa proc wayno diide cukalel ni Yoro an ka joginomo fulla ma jooɗo Fouta worɓe fof nen Fouta joni waɗi a jaɓi an a wona gorko ka min kam mawɗo Yoro ka debbo